robindo jayndeji ɗi garti to banggue kongi maître Abdoulaye Wade gardiɗo landa PDS ɗi yekkiti fewde e gueɗal joofingal Ousmane Sonko on biyeteɗo Adji Sarr eɗen gandi ko gollowo e salon beauté massage tawi ko toon to Dakar no pamirten ko kanko woni portunoɗo plainte Ousmane Sonko tawi on ko leader des patriotes du Sénégal pour le travail l'éthique et la fraternité ene tonguire e helmere wiyetende Pastef kanko on suka debbo Adji Sarr dey o wi ene wayno Ousmane Sonko yettimomo laabi kewɗi caggal ɗum kadi hulɓinirimo yidde yoɓade e fittandu makko kanko noon Ousmane Sonko eɗen gandi o wonno ko fonctionnaire impôt et domaine kanko woni diwaɗo toon hitande ujunnaji 2016 tawi noon e wiide e gardiɗo laamu leydi Sénégal o riwra tonete dey ko wasdembo walla yaltindembo won sirluji tawi ko ponnoɗi suuɗede kanko leader mo Pastef o dey kanko woni tataɓo e sumgoji bannoɗe ƴamgol lefol laamu leydi Sénégal e hitande ujunnaji 2019 kanko noon Ousmane Sonko e wiide jayde la tribune maître Abdoulaye Wade hanki o dey yaltini kaba woni manam ka bindi togosi seeɗe haalde yiyande muɗum ko fewti tigui rigui e ngal ɗo gueɗal o wi noon j'ai le sentiment qu'il a manqué de prudence et a été piégé bi mana Ousmane Sonko dey ene wayno o wonani dentiɗo ha no fewi hani kam e hoore makko tigo funta ha ngal ɗo gueɗal wawi wadde e wiide jayde las maître Abdoulaye Wade ene wayno ñaawi Ousmane Sonko kanko noddirteɗo kadi Pape Mbo Soppi woni Abdoulaye Wade dey o wi ene wayno Ousmane Sonko ene ngakki rentade woni kanko leader mbo Pastef o ha ko ɗum saabi ɗum ɗo yenni heptimo tigui rigui kono e wiide jayde wiyetende las maître Abdoulaye Wade kadi caggal nde ñaayimo ha paari li quotidien kañumne arti wi on mo ganduɗa ko maître Abdoulaye Wade dey o je condamne cette façon d'éliminer un adversaire politique hayso tawi neɗɗo woni e laamu ardima ene yiiɗi elminde woni neɗɗo jiɗɗo ƴamde lefol laamu janggo e jaam wonani kam o fonno ɗum tigui elminirde ɗum o yaadani henete jayde wiyetende le quotidien wi maître Abdoulaye Wade holliti dal Ousmane Sonko dal ko baɗaɗo piégé bimana kanko ko nannaɗo e guesse tan no pamirten e ngal ɗo gueɗal ngal o wiya o yettima oɗo debbo o wiyete ko viol présumé ɗum ɗonne kadi kanko Ousmane Sonko omo ngakki tigui rentade omo ngakka kadi won e humpito ko ɗum ɗon saabi dey ngakkede mbo no humpito rewri ɗon ɓen ɓe ganduɗa ko adversaire uji makko yidde elmindemo ha mbaɗanimo oɗo guesse o naati hene to ronki ɓoccitade oɗo saaha Vox Populi ƴettiti kongi maître Abdoulaye Wade wi noon Ousmane Sonko dal ko laaɓi ko Sonko a manqué de prudence et a été piégé o rentaki ha ko ɗum saabi noon ɓe cañi oɗo guesse o naati hene to no pamirten ko feere tan jayde observateur kañumne arti e to banggue oɗo leader mo Pastef o wi so renaki maw rewire gueɗe ɗiɗi gonga yidde yettade neɗɗo walla yettade moni ko wiyete go viol kono kadi to banggue hulɓindemo nde yenne ɗumne kadi on mbo wawi ɗum rewirede Sud Quotidien kañumne arti wi oɗo saa dey caggal kaɗo haala yalti haka mawni no fewi wonɓe ganduɗa nen joofo laamu ngu peɗeli tene kala men ko gueɗi belani baɗoɗo Mamadou Ndo mbo elde kañum wi ko ɗum ɗo hayso tawi yaltani dow ha laaɓi ene wayno junggo laamu leydi Sénégal nen hen ha nder mouvement wiyeteɓe ñolanka ɓenne kadi mbi kone gondi e caggal Allah ine laaɗum e caggal Sonko kala ko heeɓimo maɓe jaadu hen ɗum koye jayde Sud Quotidien wonno ene wayno jayde enquête kañumne arti e nangateɓe taw ko wondiɓe Ousmane Sonko tigui rigui holliti noon ene wayno ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe kisal nder leydi Sénégal aɓe jogui kongi kolliroji ɗo haalata on jagorgal kalfinangal kisal nder leydi Sénégal ɗo wiyataɓe jaggue e dendagal ɓen ɓe ganduɗa ko ɓattiɓe Sonko wawɓe addude finnere rendo ko wiyete ko trouble à l'ordre public e jayde wiyetende Walfadjri noon dossier Ousmane Sonko ɓe garti henete ɓe kolliti tan ñawore makko nde wayatano ñawoje goɗɗe ni hunde nde maɗum sattu no fewi sababude oɗo saha ko caliɗo wadde ko wiyete ko test ADN beele ne hollire ene woodi ko tawa ko toon koye makko ummi walla ala jayde wiyetende Le Soleil kañum arti koto banggue final Lionceau woni yarteɓe U17 taw ko tournement zone UEFA taw ko zone A o kamɓe lappi Mali tawi ko ɗiɗi e digga ɗo gasiri gewɓino jaydeji men.